alhamdulillah ma taw caggal ceerno waɗani ɗum duwaw wayno golle men ɗe puɗɗima ni ñalawma o fof hande inchallah ko ñalawma alquran tawde noon ko ñalawma alquran en dokkat haqqe alquran o ha timma inchallah rabbi caggal duwaw ceerno o deftin hen ko ceerno Mouhamadou Siraji Sow o jangga en alquran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون صدق الله العظيم. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En calmini bandiraɓe kala, en bismimaɓe kadi e oɗo ñalawma nde Allah artiranɗe muɗum hono no jooɗoriren ɗo rowani e weluya Allah. En jetti Allah no feewi, en juuli annabi makko sallllahu alayhi wa sallam, en mbiye weluya Allah won e Cheikhna Ahmad Tidiane Sharif radiallahu taala anhu, kanko e sahabaɓe makko kamɓe. Ko noonne kadi en tawni ɗo ruhuji jinnaɓe men, seereɓe men, haliyaɓe meɗen. Eɗen mbiya ceerno Alhaji Mouhammad Saïd Ba radiallahu taala anhu, e noon seydi Alhaji Ali Thiam, e ceerno men ceerno Ahmad Baro, e ceerno men ceerno Hamid Tallato Ciiɗo. En tawni ɗo kamɓe kala ruhuji maɓɓe nde wonno ko golle maɓɓe, ko pele maɓɓe, ko kañum woni ko yahata ɗo ha joni, ko ɓesnore leɗɗe maɓɓe ɗe ɓe tutno, ko ɗum woni ko yahata ɗo. Ɗum noon deke en mbawata yejidde ɓe ɗo hande, ɓe jejitanoɓe kadi. En jetti Allah no feewi. En bismima dendagal ko arno ɗo e ko yinno arde fo arani, en bismima ɗum. Hayso tawi wona koɗo bismeteɗo hono ceerno men ceerno Mahmoudou Jalaaluddiine Ba, en mbimo bisimilla makko e nokku makko, e golle makko, e duɗal makko, e wuro makko kadi. E dendagal kadi enɗameje men, e koreji men, e hoddiɓe men arɓe ummoriɓe nokkuji koddaɗi, ɓe en mbawa limtidde gure mumen, ngari kadi yantude oɗo ñalawma hande mo ganduɗa ko ñalawma Qur'anil Karim. Eɗen gani mawninde hen l'islam,
eɗen ngari teddinde heen qur'ana eɗen ngari mawninde heen kadi koye meɗen e teddinde kadi wuro ngo ko ɗum ɗo woni ñalawma meɗen hannde e yettode ɗum waɗi ni Allah eɗen jogii weltare no feewi ne bismoroɗen denndaangal garɗo ɗo e ko noon ne kadi eɗen calmina eɗen juuro ceerno Haruna Diop mo ngannduɗaa ko kañum woni desndaaɗo ɗeɗo golle nde golle duɗal ngal gasi ɓe mbatti e junngo ceerno watte e junngo ceerno meɗen Mahmoud Jalaaluddiine Ba omo wallodira ɗo e ceerno meɗen ceerno Haruna Diop kanko ne eɗen beltanimo no feewi eɗen taskanimo darnde makko so yi ɗum ɗo ina jokki ha hannde ina waɗe ko darnde makko sabu so darano ko heen tawanno ko dartiima tawanno ko ñifi iwi kono omo dari heen omo ngati heen jamma e ñalawma makko omo waɗa heen sembe makko e fofo makko ɗum ɗon eɗen mbiya yo Allah nawranmo ɗum yeeso yo Allah ɓeydanmo ɗum hokkamo kadi wune gonɗo heen o sabu barke Allah renanaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam omo weltana omo jaara enen fof wuro ngo e ko wona wuro ngo fof ina weltanimo ina jaaramo sabu fof ina nana duɗal ngal e ɗum noon kala nanɗo ngal ma namɗo hoɗima ngal ha yettoyo e inde makko ɗum ɗon wiye eske taare yo Allah newnanon ɓeyda suturaji kadi e ko noon ne kadi hatta ɓen ɗon ɓe ngannduɗaa ko kañum en ngarno mahani en ɗum ɗo e welwi Allah e muuyo Allah kono tuggorade mbiyen docteur Ba e Habibou Chene e Moussa Faye e docteur Diouf ɓeɗo ngoni fuɗɗuɓe golle ɗe ha gasi mbatti ɗum e juuɗe ceerno ndeke enen ne en mbawata yejjidde ɓe ɗum ɗo ko kamɓe jeeyi asli muɗum enen mbiyanoɓe yo Allah ɓeydanaɓe barkeji ɓeydanaɓe suturaji ɓeydanaɓe kattanɗe waɗa e golleji mabɓe he wuna ɓeydanaɓe kattanɗe jaaƴe ha ɓe mbaɗa ko ɓuuri ɗum ɗo e nder nokku he e weli Allah e nelaɗo sallah sallam anniyamo ceerno joguino ɗo e wuuro he o e kamɓene ɓe peccima hen e gollude hen hatta kadi sohnaɓe wonɓe ɗo hannde hôpital ɓe hono no wiyeteno docteur no Fatou Ba e Sira ko jakate walla ko hol noon kamɓe kadi eɗen bismoɓe eɗen teddiniraɓe oɗo ñalawma hannde kamɓene ɓe jeeya e golle he Allah jarama ɓe jarama wuro ngo ina yettiɓe ina mantaɓe ina jaraɓe ina teski darde mabɓe e banggueji fof e wuro ngo kadi Faas kamɓe fof kadi eɓe jara saabu ko ɓesguji mabɓe ɓe guitti ɓe totti Allah ɓe tottinira sallah sallam to Cheikh Tidiane ɓe totti seremɓe meɗen ɓe mbatti e junngo ceerno Mouhamadou Jalaaluddiine Ba ɓe mbatti kadi e junngo ceerno hono wiyata Haruna Diop ɗum ne kamɓe kadi ɓe jarama e rewɓe hen e worɓe hen saabu ko lollinde l'islam ko teddinde l'islam ko junnude ɗum ko jarde ɗum e on jarama no fewi kala hen ko yejjita ko haqqille way noon kono kam mbino yiɗano toɓɓede toɓɓe ɗe fof e en beltima hen tan no fewi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ceerno Elhadji Abdoulaye Acc mo ganduɗa kañum woni directeur adjoint Ɗuuri Siinaa 2 Ɗuuri Siinaaji ko ɗiɗi o woni Ɗuuri Siinaa gadiɗo Ɗuuri Siinaa goɗɗo nana Medina Gounass Allah newni e barke ceerno e gardagol ceerno Mahmoud Jalaaluddiine kanji fof eɗi jaara jam jaadu moƴƴuru eno jange eno reene eno nehe ɗum fof ko e barke ceerno heeɓi machallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. bandiraɓe tedduɓe tawde ñalawma o koto yettiɗo yetti ene wawi mbasen judde e konngol no feewi kono ma en mbad konnguɗi ngam yidde arande en e ko kaw cheikh yiɗi namdade en ko ene jeeya e konnguɗi he eɗen cikki hedde 2019 Allah yeeɗi en programme ngal ɗo duɗal darade ngal e wonde e maggal fuɗɗade ko adi fof tawo to ngal fuɗɗiɗo nokku o no gandirɗen ni ko nokku mo ceerno jogii haaju no feewi sa ƴeewi gila no nokku o tagori eno wuro ngo sincira eno wonira e maggo a tawat ko wuro ngo ceerno jogii haaju no feewi tawde ko noon nde Allah yeeɗi en ngal ɗo duɗal ngal dariɗo ngal tawi eɗen jogii programme
yidde wallude ɓesguuji ɗi kuccana hankanti abbitaade e jangde wona jangde alano e nokkuuji he jangde ina wonno kono eɗen nganndi enen fof haralde yawtiiɗo nde ngannduɗaa sinnoɓe keɓanno ɗum ɗo e oɗo sahaa o tawde wona ɗon jaaraten e hakkunde heen ceerundal waɗi seeɗa fatara waɗi seeɗa ko faati e jangde nde kono Allah yiɗi en ngal ɗo duɗal tawa kadi ko himme mo ceerno jogani en yo en kuccan hankanti ɓeydaade wallitirde koye meɗen kala fannu gandal mo poɗɗen hutorade e nokku he ina jeeya hen noon hono no kaw cheikh yiɗi wiide en ni kala ko eɗen mbaɗa tawa eɗen gandi ɗum ɗo holko saabi ɗum holko jaggi ɗum ɗo ha dari hol dosɗe godalde ɗum ɗo ko nden mbawaten andude holko yahata no gandirten duɗal kañum surtout ngal ɗo jogii ɗum tawa ko feere waɗoɓe peeje ha ganden hol kuccam mbawɗen yahande e hol jangde nde cohluɗen mbawen ɗum abbade caggal yamirore nde ari ɗum noon eɗen gandi ceerno Jalaaluddiine hol programme mo yuɓɓinani en e ɗum caggal ɗum jogo duɗal jangguinoɓe duɗal ngal wawoɓe wallude sukaɓe ɓe haɓe mbawa heptude gandal jiilatengal eko cohluɗen ko eko lelna wiya wonde yo en jaaru ni caggal ɗum noon jinnaɓe sukaɓe ɓe walloɓe sukaɓe ɓe ha mbawa huccande jangde nde e kala ko ɗum namdi taw kamɓene en mbawi wallidde hen ha ɗum daro ko noonne kadi partenaire uji aroɓe wallude en no jangguinoɓe ɓe e gonka ka wawi wonirde ɗum woni ko jiiɗen maha ko e jangguinoɓe ɓe no ndeƴiri ɗo ina goni hen caggal ɗum noon enen jangoɓe ɓe enen ɓeɗo foof ndendi mbawɗen hufde ko hucca ko wona ɗo ko gila jangde nde fuɗɗa no mbiɗen ni noon ɗiɗo duuɓi 5 ha 6 so tawi teskotoɓe ina tesko ma taw wonde ɓe Allah yiɗi ha jeeya e programme he goni hen jangoɓe walla jinnaɓe mabɓe ina mbawi teskade waylo no way foof e sukaɓe natɓe e ndiɗo e nde jangde nedi ndiɓe keeɓi hen e holko cohluɗen e mabɓe hankanti kam kala ko jiɗɗen janginde sukaɓe men walla kala ko jiɗɗen famminde ɓe en dañi lawol holno jaaruɗen e ɗum ko anje noon jutnade e konngol addanta en raɓɓiɗnade e wone gueɗe ɗe ɗum waɗi tongen ɗo tan so tawi kaw cheikh ala ko jokki hen o jaabima ha timmi mi anda so tawi on paamino wiiri ni o wi on rendiɗo e duɗal he ko jangowo e jangguinowo e jangguinanteɗo e duusowo jangde nde e ballowo jangde nde hol ballowo jangde nde ceerno Mahmoudou Jalaaluddiine nan ɗo kanko dari lan omo walla en no jangguirɗen hol jangguinowo ɗo jangguinoɓe ɗo ardi ɗum ko ceerno Haruna Diop hol jangoɓe ko ɓeɗo sukaɓe labaɓe goni jangoɓe ɗo hol jangguinanteɓe ko ɓeɗo jinnaɓe rewɓe e worɓe jooɗiɓe ɗo ndeke ko enen ɓeɗo darto darde tinde ballodiren no ɓesguji ɗi jangguira wata hay goto yurmo poos mum wata hay goto yurmo hoore mum yo yurmo sukaɓe ɓe no keɓiri ngal ɗo gandal labangal ko noonne kadi partenaire uji meɗen ɓe ganduɗa ko kamɓe tigui darnani en ndeɗo hoɗorde labade timmude yonde ha sukaɓe mbawa ɗuwade hen eɓe mbawa waɗɗade nangue e hendu e tooɓo haɓe mbawa janggude e deeƴa deke kamɓe foof soɓe ndendi yallah yoɓe moƴƴere alaji Ablaye min ceertanema inchallah rabbi partenaire uji ɗi e teddugal moɗon eɓe jooɓa jangguinoɓe ɓe eɓe ballita kadi e jangguinoɓe ɓe gonkaji mumen mana walludeɓe to banggue hebloji e fourniture uji e won fourniture uji ɗi ganduɗa jangoɓeɓe ina cohla ɗum saabu ɗum ne kadi ko e no jangde fewirta jeeya kamɓe ɓen eɓe daari e wallude en e ɗum heddi noon no kaw cheikh wini neɗɗo kadi sa yigganama keeci wakkilo kam jigga anne hay sinno ko reedu ko ɗum woni ko kaw cheikh woni e haalde kono kam kamɓe ɓen noon partenaire uji eɓe jooɓa jangguinoɓe ɓe eɓe pewni nokku o eɓe balla kadi jangoɓeɓe e heɓde fourniture uji ɗum woni ko ceerno wino yen teddinere ɓe kalne ɗum alhamdulillah jarama ceerno Seydou Ba ko ɓeyditani en ɗum en ɓeydi ɗum laaɓede no feewi bom ceerno Haruna yo heblo o jogori addande en joni sukaɓe ɓe ganduɗa en jogori reftade ɗo joni alquranul karim
hade nden en jaɓɓima ɗo kadi joni kaamilaji alqur'ana kaɓɓaɗi ha tiiɗi hono siraji taha en wondide ceerno ousmane sy en siraji guise en ɓe jottima ɗo joni kamɓene koɓe renɓe ɓarɓe qur'ana arɓe tawtude en e oɗo ñalawma alqur'ana moussa sène ɓe ganduɗa ko kañum woni délégation caggal maayo ɓe woni wonde ba en ɓe gari ɗo joni kamɓene ene mbiyaɓe bisimilla mabɓe en paami e guure keddiɗe ɗe keɓɓe arde ɗo ɗe ko nande e bousra en misra en kamɓe fof ceerno wi bisimilla mabɓe onen fofo en bismama ɗo e alqur'ana ha hade golle ɗe fuɗɗade inchallah ɗon ha korosma ceerno harouna wi ɓen fof o yiiɓe ɗo onon fof o yii on kala hen mo heɓani inde mum yo andu o yii ɗum onon fof on jarama on bismama